bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen en jetti serenɓe halifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe mbiɗen ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi en ɗiɓino wayrude plateau kono ko jaam ɓolo hande en jottimo ɗo jonde kumtari korka walla yewtere e nder lewru korka nde wonno gonɗen koye lewru yurmede gonɗen koye lewru yaajede gonɗen koye lewru muñal e jurmodiral e jaafotiral wadde hande en jottimo ɗo jonde korka bandiraɓe e kala to mbawɗon wonde ene gonirɗon yo jaam Allah e kisal wone muɗon hande noon bismiɗen ɗo ko hono ceerno Ali Balde ko kanko jewtidɗen tigui ko fewti hande e korka ɗum noon ceerno Ali bisimilla ma. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Wa radiyallahu an sayyidi wa shaykhi wa mawlaya abil abbasi abil futuhati abil khairati sayyidi wa mawlaya Muhammad ibn Salim Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa anna bihi amin wa an jami'i khulafaihi wa muqaddamihi saqana Allahu min faydihi bi amla'il awani. Musidɓe tedduɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. On calminama on juurama on mbiyama bisimillah e ndeɗo meɗen yewtere nde ganduɗa eɗen hen poti yadude joni joni e bandiraɗo meɗen debbo no wiye sohna Zeynaba Sow. Bisimilla maɗa sohna Zeynaba. Tigui ceerno Ali bisimilla maɗa kadi ɗo e Pindi TV nde wonno ko ɗo tigui dillata wadde sen mbi ceerno Ali en miijoto ceerno Abdoul Wahab Seydi wadde en calminimo en calmini dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa ino beltoromo wadde ceerno Ali hande jewteten koko fewti e korka so wiyama korka no waɗi ɓuuri ha heewi holko mbawɗa haalanden hande e nduɗo lewru teddudu. Yo sohna Zeynaba kono mbiɗa ni en calmini kadi khalifaɓe meɗen diine ko wayno ceernam ceerno Alhaji Abdoul Wahab Seydi mo ganduɗa koye junggo makko Allah rewni amen ha min dañi komin dañi ko eɗen jettamo eɗen juuromo te kadi eɗen jetta jinna e men eɗen calmina kadi koddigal ngal foof e dendagal fa tabarakallah wattuɓe haqqillaji mumen e ndeɗo meɗen ngoɗo meɗen ayawoy ngo ganduɗa wiyete ko Pindi TV. Eyyi so tawede sohna Zeynaba so wiyama korka aɗa andi korka ko hunde nde ganduɗa hamdinde ko dewal Allah mawgal woni hen saabi eɗen leñol nelaɗo Allah Muhammadin sallllahu alayhi wa sallama en tottama korka kono kadi yo en paam won idiɓe en tottede korka saabi Allah tabaraka wa taala o wi bada auzu billahi min ashaitanir rajim ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah tabaraka wa taala wi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e leñol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama o wi kanko Allah o farli e men korka no o farlirno he ɗiya leƴƴi gadinoɗi korka noon leñol leƴƴi adinoɗi différence korka maɓɓe e korka men no waɗi différence no feewi e en garat he différence o tan seeɗa e aran min hen seeɗa tan min ganda holko serndi voilà ko serndi korka men e korka ɗiya leƴƴi gadinoɗi korka men enen so en gari tan ha so tawede jemma yoni so en taƴi so en kumtima eɗen mbawi hirtade so en kajji kadi ñaamen korka leƴƴi gadinoɗi alara ɗum sa juuli gueeƴi a ñaami tan a continat kadi ha kumtari ɗum noon leñol men ala ɗum nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi ko woni différence korka men e korka ɗiya leƴƴi adinoɗi ko wonde eɗen gummo subaka ñaamen jaren ko ɗum woni différence wadde serndi ɗum ko kamɓe so tawi jomumen kumtima so gari ha kirtima hedde caggal gueeƴe ko ɗon kadi ɓamtirta korka kadi ha kumtari ko noon korka maɓɓe wano te kadi aɗa andi Allah tabaraka wa taala kala no o farliri kabaru kala no addiri alhaali o yiɗi yo accire noon hen korka men eɗen ko lewru wiya Allah wi ko ayyaman ma'duda ko ñalaɗe limaɗe seeɗa tan no gase jeenayi walla capantati ko ɗum woni e korka he kono ɗiya leƴƴi gadinoɗi aɗa andi enen ko eɗen deftere men heeri e deftere annabi Isa eɗen korka men e korka yimɓe Isa ina serti ko woni différence korka men e korka annabi Isa eɗen ko balɗe no gase jeenayi walla capantati koreten kono ɓen no mbawi horde ha balɗe capannayyi eɓe mbawi horde ha balɗe capanɗe joyyi aɗa andi ko saabi ɗum ha ko woni sababu o ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam haade mo arde korkaji ɓeeɗo hen sahaji ina hawranno e guleki
e hande Sénégal ɗo won région ji ɗi natata a tawan no wuli no feewi so tawede wuli ɓe mbiya korka ka musat hen sahaji ara jamanu mo ganduɗa ina ɓuuɓi no feewi ɓe mbawata yaltude ɓe ɗanno ɓe mbaɗa commerce tawata ko neige uji no jippo glace no jippo e mbawata dillude ɓe jalta ɓe keeɓa koɓe guura eyyi hen sahaji so ari waktu guleki tawa no wuli ha eɓe tampa ɓe tampa no feewi joni ɓe mbi joni yoɓe mbaɗ ɗum organisé ɓe itti ɗo Allah wannoɗo ɓe gitti to Allah wanno to Allah wanno lewru ndu to kamɓe koɓe jiiɗi ko ɓe mbaɗi koɓe jiiɗi ko ɗum saabi lewru mabɓe korka ne yaha ha balɗe 40 ha balɗe 50 a faami de joni nde ɓe mbi korka waktu guleki no wula no feewi waktu ɓuuɓol ngol no ɓittina yimɓe no feewi ɓe mbawa yaltude ɓe ɗanno ɓe mbi joni yoɓe ƴeew période mo ganduɗa waktu demminare mo ganduɗa ina moƴƴa e mabɓe wawata wulde no feewi wawata kadi ɓurde no feewi ɓe mbaɗi ɗum toon organisé ɓe mbaɗi ɗum toon joni nde ɓe koori lewru ndu ha timmi lamɗo mabɓe wiɓe haade kay to lewru ndu fonno wonde to en mbaɗani toon fala budda ko fof mbaɗen kafara eyyi ɓe mbi lamɗo o no poti batten kafara lamɗo o yiɓe en ɓeydata hen balɗe sappo ɓe ɓeydi hen balɗe sappo tawti capantati woni capannayyi woni 40 jours sa yeehi deftere Imamul Ghazali no wiye mukasifatul qulubi al muqarribu ila hadrati rabbi omo haala toon haala ka woni balɗe capannayyi joni nde balɗe capannayyi ɗe ɓenni woni joni balɗe capantati ko ɗum woni korka mabɓe balɗe sappo ɗe ɗen ko kafara ɗe ko ɗeɓe pawti dow hen tan voilà ɓe mbi haade batti korka ka e bellanteje ɓe waɗi ɗum joni kafara beele Allah no yaafoɓe heɗe balɗe sappo ɗe ɓe pawi hen koɓe itti korka ɗo ɗo place muɗum ɓe nawi ɗum e place moɓe jiiɗi baɗɗo ɓe arrange ko ɗum saabi korka mabɓe ne waɗa balɗe 40 ndeke nde ɗum ɓenni nde kadi lamɗo mabɓe o kadi o fawa nde lamɗo mabɓe fawa kadi o sasi hoore makko o wi so tawede Allah rokkimo cellal ha o hisi o selli oɗo rafi ma o ɓeydu e korka mabɓe e balɗe yontere o ɓeydi hen yontere woni balɗe 49 e jeeɗiɗi eyyi o wi o ɓeydata hen balɗe jeeɗiɗi Allah noon ñaawi nden hitani Allah jeeti lamɗo o ɗen balɗe jeeɗiɗi keɓaka hen ɓeydede ɓi makko ari ƴefti kadi pouvoir o ari ƴefti laamu ngu o woni hen wade o wi bammakko wiro so tawede Samori ma ɓeydu hen balɗe jeeɗiɗi on ne kadi o ɓeydi balɗe jeeɗiɗi nde ɗum ɓenni kadi kanko ɓiɗo Allah jarlibimo noon kadi nde bammakko maayi Allah jarlibiɓe ɓe dañi façon ji ɗiɗi mayele no oɗo corona ardini ñaw ari no wayi noon ena wara yimɓeɓe warda yimɓeɓe no yawiri taw 24 heures o so tawede ɓe mbaɗi programme mabɓe ɓe ƴewata hande ko ma e leydi he kono heewi eyyi kanko noon ɓi ko o huuli ndeke yimɓe no maaya jawdi mabɓe no maaya nayi he mbeyi no mayirta ni ko noon kadi yimɓeɓe kadi mayirta kanko o wi o ñaagui Allah so tawede oɗo probléme so kalmi e leydi he so gasi e leydi he tan ma o ɓeydu hen balɗe sappo won wiɗo ɓeydata hen balɗe nogas ko ɗum saabi enen ko balɗe nogas e jeenayyi walla capantati koreten kamɓe 4 capanɗe joyyi ko ɗum woni différence korka men e korka ɓeya kono ko janggueten ɗo farilla mo Allah farli o ko waktu mo o yiɗa o mo Allah farli o badgol ɗum ko ɗum ɓuuri eyyi ko ɗum woni différence korka men e korka ɓeya joni noon lewru ndu ko lewru ndu ganduɗa won hen ko woni e mayru e ɓuure ɓe ganduɗa so wona lewru ndu a wawa dañde ɗen ɗon ɓuure ko woni ɗen ɗon ɓuure hay so tawede hay salliginaɓe ni sa salligima waktu farilla baraji ko dañata e on ɗon salligui hande tisbar baraji ko dañata hen ko e baraji lewru wondu waɗat différence so tawide a salliginoma keɓanuɗa ko 50 e lewru korka sa salligima keɓata ko temeɗen wadde sa salligima e nder lewru korka ɓurata hewde toɓɓe e lewru lebbi jawtuɗi so tawede kadi a waɗi hen naafila darɗe ma ɗiɗi naafila darɗe ma ɗiɗi aɗa andi jemmaji ɗi en mbaɗat naafila ayi naafila darɗe ma ɗiɗi foof aɗa andi ɗen darɗe ɗiɗi ko poti ɗe poti ko e farilla gonɗo avant korka walla caggal korka sa juulino farilla tisbar e lewru ɓennudu tawa korka daraki taw baraji ɗi dañanota ɗon ɗi sa naafi darɗe ɗiɗi ko ɗin ɗon baraji dañata te kadi so tawede a tottiri farilla hande tisbar sa a tottiri hande farilla o farilla Allah sowaɗo ha o yaha 70 farilla pour doole mabbo no ɓeyɗo saabu ko korka ka way noon wadde way tan kono wiide ɗum ɗo no pisoji ɗi ni bonus
kala hande mbaɗa daña 300% walla mbaɗa 600%. ko noon lewru ndu waye yimɓe he ko noon lewru ndu waye yimɓe he so tawede a janggi qur'ana haade lewru korka darade so lewru korka darima sa janggi qur'ana keɓata e baraji ko no dubla ɗuma eyyi kala dewal Allah ko moƴƴere ko mbaɗɗa sa sakkima hay sadaka sa sakkima ɗum ñaawete ko place farilla no jogori doole eno jogori baraji ni e toɓɓe ni ko noon kadi naafila maɗa e korka maɗa e nder jangugol ma qur'ana e tottirgol ma sadak e ñammingol ma yimɓe e badgol invité yimɓe kumtari ina humtina ɓe fa tabarakallahu sallllahu alayhi wa sallam ɗum so a humtini neɗɗo goto sa humtini neɗɗo goto a ñaminimo a rokkimo o ñaami ha o haari o yari ha o haari nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wi Allah ina woɗɗidira hakkude maɗa e jeygol fodde ko yarete duuɓi temeɗɗe jeeɗiɗi aɗa andi jeygol waɗi ko gasɗe waɗi ko boyli gayɗe gasɗe woni hen joni noon hakkude gaska e gaska yo no yaare duuɓi temedere sa ñammini neɗɗo ñallal gotal tan walla sa yarnimo ha o haari tan Allah no woɗɗidira hakkude maɗa e jeygol ko yarete duuɓi capanɗe jeeɗiɗi duuɓi temeɗɗe jeeɗiɗi ɗum no selli ɗum noon wadde tinnoɗen e wadde golle moƴƴe mbaɗen ñamminen jarnen nde wonno ɓeyde koko ɓeydata tan ala ko ustata kono beele ɗum ɗon hannde ko wiyete nder lewru korka so yimɓe ñammini ko nden baraji ɗi ɓuuri hewde so yimɓe cakkima beele on ɗon sadaka walla on ɗon ñammino ina fadi tan ha e lewru korka nde wonno en jii hewɓe walloɓe walla sakkotoɓe keewi sakkade tan koye nder lewru ndu kewani sakkade lebbi jawtoji ɗi noon way ko noon sohna Zeynabou Sow aɗa andi ko ƴewde tan no mbiɗa joni ni ko promotion gonɗo hen so tawede neɗɗo ina waɗanno moƴƴere wotere o foti ko ɓeydude tinnade o sowa ɗum kala no o sowri ɗum ko noon kadi moƴƴere makko nde so worta ko noon baraji makko kadi so worta ko noon ɓeydorta hande réseaux sociaux ɗi yimɓe ɓe nani jooɗi hen ina bonna indeji yimɓe jiya debbo hoora walla gorko ni nde wonno joni kam bonnude inde walla ñoode ko gorko e debbo fof joni ina heewi surtout guila WhatsApp fuɗɗi fewde hande holko mbawɗa haalde ɓen ɗon tan ñalloɓe haɓɓude kunuɗe kaɗa koye mumen ñamde kono ni nguuri e tebbuli janani yo sohna Zeynabou Sow fa tabarakallahu ay korka de ñanden tan mbiɗo haala ɗum so tawede a hoori fof mbatta hen kadi renade so tawede a hoori a renani ɗemgal ma a renani terɗe ma nanduɗa tan ko neɗɗo mo ganduɗa ina jogui guesa remi kono renani guesa mba so renaki tan o soñata nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi heewi neɗɗo korɗo ha kikiɗe o dañata e korka makko so wona ñalede e ɗomɗede tan korka noon waɗi ko étape ji tati won hen korka ganduɗa ko julɓe fof poti hen yimɓe fof poti hen won hen korka ganduɗa ɓen goni deuxiéme qualité ɓe ganduɗa ko ɓen goni premier qualité ɓen woni ɓe ganduɗa ko kan korka Allah tabaraka wa taala ɓuuri yidde eyyi ɓe ganduɗa ko ɓen goni manam troisiéme qualité troisiéme âge ɓen manam ɓe ganduɗa ko ɓen goni horoɓe ha kikiɗe kono so tawede ɓe taƴi tan ɓe mbiyata kala ko kaɗanomi han kasi daguima korka ka ko ñalawma tan so jemma yoni korka gasi ko jinmi kalanni ko jinmi mbaɗanni kan korka moƴƴani kan ko korka ganduɗa neɗɗo ko fof tinno o continue no ñallirno ni o anda ko ñamde e yarde tan ha lewru ndu joofa o tinnora noon ena jogui kadi hen aɗa andi mbiɗa ko rewɓe won hen worɓe ɓe ganduɗa ko ɓen ɓuuri bonde ɓen ɓuuri bonde alhaali ayi ɗe paaje ɗe mbiyata ɓe mbiyete troisiéme âge ɓe jottoɓe ko garaw place wona grand place garaw place ay ɓe jottoɓe toon ɓe ko ɓen ɓuuri bonde par ce que sa ƴeewi hande kamɓe ɓe koori e nder ñalawma korka ɓe joua carte ɓe joua haalis hen ɓe woɓɓe guetoto ha ina keeɓa dépense mumen te kadi debbo birtiɗo fof ɓe kaala e ma gorko birtiɗo fof ɓe kaala e ma hayso auto ma moƴƴo joguiɗa tan ɓe mbiyama ko a promotion ɓe mbiyama ko a faramaçon eyyi waɓe Allah ɓe mbiyama ko a gujjo eyyi ko ɓe gujjata kalis leydi ndi ko ɓe mbaɗata naggam ɓe mbaɗata naggam e lewru korka ko ɓe goni ɓe ganduɗa ɓe korata ha kikiɗe tawa ko heyɗude tan e ɗumɗude ɓe gala Allah tabaraka wa taala eyyi ɓeya noon woni ɓe ganduɗa fa tabarakallahu ɓe ganduɗa ko ɓen korka mumen Allah ɓuuri yidde ko ɓe ganduɗa so ɓe koori jemma ɓe koori ñalawma
no ɓe mbayatani jemma kadi ko noon ɓe continirta ha lewru ndu ko jooɗo so ɓe taƴa ɓe taƴirta koko dagui so ɓe ñaama ɓe ñamata ko dagui so ɓe ɓorno ɓe ɓornoto ko dagui so ɓe kaala ɓe kaala ko dagui ko kan korka ɓen goni premier qualité kan korka Allah tabaraka wa taala ɓuuri yidde tigi machallah yewtere nde waɗi fayida kono hojomaji meɗen ina wayno gasi ha laaɓi konngol maɗa tan cakkitingol haade meɗen o waynade yo sohna Zeynaba konngol am cakkitingol tan ko wasiyade yimɓe ɓe aɗa andi so lewru korka yoni yimɓe rewɓe mbiya yo men ɓe mbiya dañi sellal mbiya men cellina sellal so korka lewru korka yoni ɓe mbiyata dañi sellal ƴewata hande sa naatti hande e nder beddaji he ƴewata yimɓe rewɓe comportement ɓe kala debbo mo jiiɗa welko so korka ɓenni joni noon koɓe mbaɗata ɓenni goto fof fewta to wonno goto fof rutto to saltel sellal e saltel ko ɗiɗi ɗi goni ɗo so lewru korka joni ɓe cellina so korka ɓenni ɓe caltiɗina ɓe tunwina ndeke noon korka ari ko ittude ko wiyete tuundi so ha so tawede korka ɓenni goto fof no wonirno e nder korka ni tawa no wawi noon jokkirde wawi noon continuirde en calmini bandiraɓe fof en juurima ɓe en beltima kadi e invitation ko mbaɗɗa men invité ko min beltima hen no fewi en ñaguima Allah yo Allah nab télé o to téléji jotti naɓa radio ngo to radio ji jotti haga assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu eyyi tigui machallah bandiraɓe ha joni ko siftinde tan nde wonno eɗen jogui bouquet meɗen dendagal bandiraɓe mo suwano hebde abonnement pindi yo ya waɗa Wasi TV waɗa toon téléchargé waɗa kadi abonné pour wawa hebde nde wonno ko toon pindi woni pour mbawa yebde ɗum nde wonno golle kese ina gara golle kadi badɗe fayida ɗum noon en calmini dendagal wattuɓe meɗen hakkille en calmini baba meɗen hono Harouna Deddi Sow Mamoudou Adama Diallo en jejjitani ɗum Idrissa Yero Sow e dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa ina beltoro Jeeba Sow ina beltoro Pindi TV bandiraɓe aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde aadi meɗen e leñol ngol ko ñane wonde so guena ñaawi